Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. En garti e windande men tataɓire. Hande eɗen janga arfere jatongu peccuɗo. Ayi nani eɗen janga lamara, eɗen janga ay sinara. Gasi kati janguɗa hande. Joni noon ko ɗo mbawata andude limore muɗum. Ay oɗo ja anko goto jangata certa e majjere ja. Joni noon ko limata no foti tati tan, tati o firata moni. Joni noon ja o kanko waɗanani so adima yo wani o rokka hakkude bindol yo wani o rokka sada bindol yo ara wayani alama wondi hegore mo serindi wiya yo wani hatta fof sorindi yaltani jao ɓeɗo taɓɓe fof ndendi ko ɓe mbete tati ja tongu tati ja cewɗo tati ɗone ko laamuji ɗi fof so ndendi kala laam jangeteɗo yaltani ɗo wadde paama laam firata ko capan tati ay capan tati nani mbaɗa zéro o capan tati gasi laamne so adima ko laam hakkunde bindol ko laam sara bindol ene wiye lamara alama wondi lamara. Joni noon ɗum ɗo ɓeydi hen laamo ene wondi e allif wiya laam allif laamo ene wondi e ngel ɗo joni ko capan tati e goho limete ay capan tati ko laamo jeeyi ɗum allif o jeeyi goho o capan tati e goho ayi one ko laamo capan tati allif gon nder hen o goho capan tati e goho ndeke noon ko ɗo tan keɓata capan tati e goho ari ardi ɗo tan laam allif capan tati e goho laam colal capan tati e goho kono noon ko laamuji so ndendi kanƴi ɗi jaltani capan tati ɗi saabu ala ko ɓeydi hay hunde lamara capan tati tan firata nani capan tati tan fof capan tati aɗini ɗiɗo fof so ndendi tati firata nani oɗo siñeji noon to banggue hirnangue janguinten taw hirnangue jeeyi oɗo funnague noon jogui no limirtamo ko enen kalani toon garen kalen ɗo kalten ɗo ɗo ko temetati jaggirtamo ɗo ɓe noon no joguiɗo numéro jagguiri ɗum kono an tongoɗo taw ha gayna mbasa yaltude ɗo jiiɓa hoore ma to adima ay ko signe tan wiyete hakkunde bindol ay signe wiyete sara bindol wiye sinara ay alama wondi sinara wadde a faami wodi tan ko siñiije tan woodi so adima ay walla sinara ari ardi ɗum tan janggata ɗum ga tan woni ɗum ɗo wadde fof so rendi ene nanga temet tati ayi temet tati ayi gasi joni noon janguirte ko ja la sun jala sun janguirte hankkadi a weyli jangude jatongu tati laam capan tati
sinar temet tati on saha noon ko less o noon ko ha ganda tan jatongu en ja cewɗe en yaltani tati ɗi laamen laamara en capantati so ɓeydima allif o wonti laam allif ko laamu e allif o ndendinɗa capantati e goo laamu won capantati ɗi allif woni gotel ngel capantati e goo laam cololne ko laamu colal ngal ndendinɗa capantati e goo ga noon sinar temet tati gasi wadde wiye jalasun saɗa winda bindol ngol ummora bange ma ñaamo faya bange ma nano limore nde ummorto ko bange nano faya ñaamo ay ayani tati ay tati oɗo gadiɗo wona jaa o moni ɗimmijo wona laamo tataɓijo wona siino ay gasi innire jala sun jala sun limorde noon temet tati capantati tati temet tati capantati tati ay temet tati capantati tati temet tati sinarawo capantati laamo tati ay jaawo saɗa winda ja la sun saɗa lima less temet tati woni siino capantati woni laamo tati woni jaawo ari ardi ngal alluwal ne ƴettangal mbañitoɗangal janngangal mbawangal ɗigga so ɗiggi tan gandal heeɓima yaawi kadi ƴettimama yo Allah wallu yo Allah newnu yo Allah reen Allah o gondiɗo a saggi aɗa yama saggitma noddu en 00 221 77 906 14 81 mbaɗa yaaya mbaɗa li taggire ma gadda min gandi min taggitma min ganda min mbiya min ganda walla keso jiɗɗo naade e jangde he bisimilla makko ala suka ala mawɗo jangde ala suka ala mawɗo sa ari min kalama sarɗiji ɗi belima naata ɗi belanima jokka haaju yo Allah wallu yo Allah newnu yo Allah reen kadi yo Allah won gondinɗo bowal ko musidɗo mon gueɗe mon saabu Allah yaya li kawla Sénégal alhamdulillahi rabbil alamin on jarama wassalam